kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurda assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fo inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko ne jaam fo yataw ko enen ɓuuri en garti ɗo kadi émission meɗen gonka debbo e rendo men no kewmi wiide ni tan sa wi gonka debbo e rendo men ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo saabu ko debbo woni e galle kono ko gorko waɗi galle hande noon eɗen bismiɗo kaw meɗen koddiɗo men giɗo men sehil meɗen hono kawa men Daha THIAM sa welama mbiya gorko mo dunga sa welama mbiya gorko mo daabiya kaw Daha mi salminima mi salmitimama mi juurimama Binta Tall so neɗɗo wiyama Binta yettama Tall nami gal tum so ɗigeɗe tan ko gaɗo macilima sira samba dambali mo kadda no wat sedi ya en mi gaadi jamalin arde debbo haɗani nafde arde gorko adunani ko nafo ɗiɗum tan komi debbo mi nafatama ko jelɗa kono noon wona ɗum paɗen mi saminat renno ngo somi yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo mbay wonde asmani fof calminama ɓe juuraɓe jonama en calmini kadi karalla men laaɓɗo juuɗe cuuɗe laaɓa juuɗe ñamde koye mawɓe biyeteɗo Mansour Sow walla mi wiyama Thiat Walo fowne mars no mbiyatmi ni tan sa huɓɓi micro ɓerde ma ɓuuɓo sa tutima karama tan kabaraka e ɓerde ma kadi ɓuuɓo Binta mi salminima ɗo beltotoɗa ɗo an e gandagal ko taarima e jom galle ma goppuɗa galle o kadi fof mi salmini e bisimilla sugama o salmini mi salmini kadi gandagal e biyo mbimi e wimi e mbimami on fof calminama on juuɗama eyyi mi weltima kadi kaw Daha saabu hande somi wawi joɗade ɗo ena mbaɗa jogui micro mi wiya mbaɗa haala caggal Allah e nelaɗo muɗum aɗa jeeya e waddumi ko gonmi ko saabu nde darimi dunga bo seeɗa ari journée culturelle dunga jiimi aɗa jogui micro mbimi babam oɗo de mboɗo yiɗimo o wi aɗa yiɗimo mbimi wallahi Allah mboɗo yiɗimo o jaggi dungam o addinimi ha toon o wi kam o ko ɓiyam ari ko vacance wine yiɗma gila nden no mi ronki yejjide oɗon image par ce que wonnoon ko mbatta e micro ko ne waɗi fayida no feewi min beltanimama Seydi Thiam min mbima kadi bisimilla ma mbaɗi a ari e galle ma a ari to jeeyeɗa a ari kadi to gowɗa e to ɓe ganduɗa hande noon mbiɗen keɗen jewta e rewɓe wallahi te ɗum ɗon ala mo koolimi hen so wona an ne wiye rewɓe mbaɗi ko pecce pecce kadi ne wiye debbo woni galle souvent kadi ne wiye ko gorko jeeyi galle mbaɗa yiɗi kam garana min e gandal ma Allah jarama a jarama mbaɗi heewi wiide so tikkiraɗe ndendi woni hen wonde khalife général woni hen wonde almami en calmini mawɗo galle o ko wayno Daoud Moussa Dia en Abdou Samba Diop en Leela Ndiadien maɗen calminama juurama e Pulaar de kañum wi noon Pulaar wi gorko woni joom galle kono ko debbo woni jaam galle joom e jaam so rendi wonata ko ɓuuri lak teddugal so tawi rewi lawol heddi noon holno gorko woniri joom galle e holno debbo woniri jaam galle mi haalama noon Binta wona
worɓe fof jaadi galle nayi wona rewɓe fof kadi jaadi galle nayi andi mi yima yimɓe ko geɗi ɗiɗi yimɓe ɗi tan jaañi muulaɗe kañe muulaɗe jaañi a wirtoto ɗo jaañi kaŋŋene dow mbiya ha yimɓe dañi kaŋŋe taw ko jaañi gonno kaŋŋe won tan ko ɗum mbirtoɗa jaañi kaŋŋene nder mbiya ɗum ko jaañi petta taw kaŋŋene nder nde wonno wonde neɗɗo weeɓani kono aade ene fof ɗe aada mo ummiɗen debbo woni to jaam galle kala ko moƴƴe galle ko debbo moƴƴinta debbo defata ha heewa debbo ñamminta hoɓɓe debbo toppito joom galle mum debbo toppito sukaɓe so tawi noon ko debbo jaam galle o ene waɗi noon debbo bone galle on wiyete jaam galle eyyi jaam galle eyyi debbo bone galle no woodi so tawi jooɗo joƴinani ma woppinani ma jaggu jagginani ma so gorko wi goo mbiya sappo so ala ko heddi son lelima dañema haaju mbaɗum combat sipiro ɗiɗo mbaɗaɗo ɓinta on wiyete ko bone galle jaam galle rewɓe ɗiɗo ne ngoodi debbo sohna e debbo sohla debbo sohna e debbo sohla debbo sohna woni debbo jaam galle sa wimo woppu o pat sa hollimo o darat sa wimo muɓɓogilo on man tan woni debbo desaɗo e galle ha jeɓɓe resnede debbiniɗo e galle ha deɓɓi rebborɗo omo debbo sohna ko gorko o wi fof omo heddi hen kala ko gorko o yadani ande mi wima sa faɗi ha kalɗa nana ka paw sa faɗi ha kolɗa jiya ka ko oɗo debbo sohna oɗo woni debbo jaam galle oɗo debbo woni debbo mo ganduɗa joom galle makko yiɗa winnade hay 5 minutes heewi jammo heewi teddugal andi won debbo mbiyata addanam ndiyam o yaha itti frigo ne suuri ko glace waddama ndiyam na wayno ndiyam hasnadam ni ko saabi ɗum ko debbo o wayni e gaddu taw ko ndiyam ɓuuɓɗam o ɗam wulema ɗam tottirima ni eno addiri ni eno wayni ko ɗum addanatamo ndiyam ɗam bulti ala ko wawi feene ndam ha bettuɗa nde wonno kono sifori ni on wona debbo jaam galle on ko bone galle yo Allah tan yimɓe o noon ala e mabɓe debbo jaam galle andi mbaɗi heewi wiide rewɓe ɗiɗo ko rewɓe gorko len holene debbo bone galle ko borowo gorko lo debbo mo ndesata gadda e galle nde jaaɗa gartuɗa fof a tawtamo e galle he wonko borowo joom galle debbo mo jotta gorko ko hamadal nenoyi hamadara karra sipiri liɓe de ala ko wawi hen muɗum ittata e ɓuuɗi wattata e nangue kala ko debbo wi ko ɗum kadi debbo o ko wiyata ko moƴƴani wiyata ko gorko o moƴƴani ala debbo o mbino wayni moƴƴani gorko o ala ko wayi hen ɓe mbiya ko liggaɗo ɓe mbiya mata ko jiɗɗo ma ha ɓurti taw ko noon o wayi andi saɗa huule aɗum hulde yimɓe ɗi mbalo Allah e jawdi Allah ko seerre ala ɗum ko jangate ko fajiri kono mbaɗa haalanma kam neɗɗo kala ko mbawɗa wonde e less asmani aɗa foti artinde haqqille ma anda ka tagaɗo Allah ne wano wadde mo puccu walla wonma mbabba walla wonma nagge walla wonma leydi mene ñaɓɓe ma kono ko innama aade o wanma kadi Allah wi kala ko tanno e aduna innama aadi ɓurini sa woni debbo debbo goɗɗo borowo gorko law o ko ɗaccaw ha jamma o jangga koɗe dañare ngo go fof ne hodde lon dede lon takka ɓori gore yewen gorko nana leeli ene ɗaaɗi ɗana kadi ñalli yilade dépasse ene dañani o few kelle tati muusɗo hiddito e nder ɗoygol 4 heures du matin gorko yom ni
ko jamni wi ala ko jam gonda do yimbe habdana ko maaro gasine ba mala jam non do de ngi ko baro ko kono debbo sohno wana non wadata so gorko o yehi bitik soodi maaro majjo addi o rewi defte maaro e haydima kiloji ɗiɗi o defat maaro ko watta hen tew walla watta hen yiɗi moƴƴi o defa ha defte ko adda coɗoɗam e sabunde o ɓallino gorko adda saɗɗo fawi dow mum ko fuɗɗo e ñamde longue ɗi tan ɓennam fuɗɗo e weltade yomo deeɗoyam kalɗo mariam no wawi weldene sokal gasine batten on debbo sohna e kala kadi gasire e nder bire gaɗen hono makka ko ɗacca hakkatude ɗum waɗi ɗo ɗowol weli lelaɗo gorko no wonde e parlem dépense mbiyama kelle tati mulɗi mbiyama maaro gasine nabam ala janggo noon dogede ñallude on wonta ɗanade de am joomum warat joomum mayat ne woodi o warat joomum debbo jam galle galle o laaɓat galle o welat galle o moƴƴat galle o yaajat galle o feewat so koɗo are galle yiɗa hoodde wonate ɗum jam galle debbo jam galle so tawi woni e galle o defata seeɗa ala defara ko ha heewa o ñammina julɓe e miskineɓe e hoɓɓe e yahoɓe e sakko en ɗumɓe neɗɗo so haari sakkoro heddi ko ulluɗi e dawaɗi jaade hen kono on defi on defti tan on ñaami on karaniɓe e kaari defi ala o saggin tan kono defa heddota heewa debbo jam galle kala ɓurɗa e makko e nder galle he tawata tan ko jam sa naati suudu makko so gorko makko naati suudu makko iɗata yaltude suudu ndu ɓurat suudu ndu laaɓat suudu ndu yooɗat suudu ndu feewat so gorko o naati to yiɗa yaltude yiɗa sohla boowal debbo jam galle wonko gollondirta e joom galle mum nder suudu ɗum ne kadi ko ɓumnude jangguede ko fajiri joom ɓumnude ɓe jokkodiri haqqillaji men toon ne kadi machallah toon ne kadi machallah debbo jam galle o wona ko conseillé joom galle makko deede minen jurima waɗan ni wonani ni sinon sogam mbaɗani walla mbaɗani walla mbaɗani toppiri bande en ɓe mbattema haqqille miskineɓe walluɓe cogoɗaɓe toppiri hoorema toppirɗa galle ma ƴeewa ko dañƴa jencina neɗɗo fof ene yaha ha rumkita sa rumkinani ko jimɗa ay o woni debbo jam galle jeeɗiɗo ko heeɗi o haalde debbo jam galle ene rewa gorko ni ha ancor debbo fo foti ancere debbo no fotirno sibabude debbo sababude debbo o ne heewi jam ne heewi teddungal ene heewi moƴƴere ene heewi muñal ene heewi fayidagal kadi so yaltii ɓe rew debbo kaari tan yaha on jiyata wondira e gorko muɗum ha wiye gorko bawaɗo eyyi andi gorko bawaɗo ne woodi mais mbaɗi ɗum watta ni noon mbaɗiɗi ni gorko bawaɗo ne woodi kono gorko bawodiraɗo kadi ɗum woodi gorko bawaɗo mi haaldat ɗon e aboubacry min piɓa hunde min kalda janggo min poti yaade caaro aboubacar jaɓi ɗum mi jaɓi mi arta galle tan mi haalan debbo ala timmi haaju mbaɗa jogema haaju walla o waɗa feere ha kata yaade ka bawaɗo walla ƴetta décision ma mo poɗɗa wadde aɗa ɗum ɗo ko hunde poɗɗa wadde nafde neɗɗo en walla haalde hunde moƴƴa en debbo hanma ɗum ka bawaɗo a wonti oto ko debbo woni chauffeur kañum ɗonnanma yalla dandu en hen
kadi so ɗum ɓenni kaw Daha holno mbawɗa andirde comme ngara ƴamde tan holno mbaw tawa rew fu no jooɗi holno gandirta hen o woni jaam galle o e ɗon mbaɗi wawi wiide en satti andude emo anda kono en weeɓi andude e gandude andi ɓuuri sadde aduna fof ko andude rewɓe waali goto meeɗi même arti question ma ceerno goto o jangi fannuji ɗi fof o heddora ko jangude rewɓe o woni e yaade bammakko yimo a gaynata aɗa wawa jangude ɗum o yeehi ɗo ari fof o yo ari ko jangude rewɓe o waranne o teddine o ittine gueɗe ɗo funni artude hen no wawi parte hakkude wuuro mabɓe ɗo ari ɗo jogori walde ɗo ko 10 kilométre ɓe galle mawɗo kewɗo yiɗi o minde komi janggoynoɗe rewɓe mi arti mi wawi gommi koye hoodde mbaɗɗi walde ɗo noon ha wiyata ɓe mbima wawi rewɓe cuulel dewel tan yarenno hedde 6 ans en 7 ans en ɗum jeegom jeeɗi cuulel dewel nde hadrano nani ɗum tan bamum hirsani koɗo o dammugol jawdi kanko ɓiɗɗo debbo jaarowo duuɓi jeegom jeeɗi ɗo o waɗi feere hoɗe mi ɗijam ɗam waɗa ku ɗum Allah waji o sowa wawde rew o mofi ƴiɓnoma ha jamma ari heddi wiya noon cuulel ngel yo fittu suudu ndu ɓuura ko ɗo ɗo walata ɗo cuulel ngel funna yaata tan ƴeewi toni blanc tumki daneji tan ɓuura ni inne waɗi poti hen o naati suudu tan o leppini yeeso makko ƴiƴam ɗe caggal makko tan weddi poti tan wulli foɗɗi kelle o wi gorko fof cuuɗo kelle debbo tati jamma an wayi raak ha timo labde jamma ka gorko aɗa wonde haqqille ma ɗum an wayi tawa ɗum seppuro an wayi ne hangde ala wonde ko ɗum ne hulɓini debbo tan kelle raak wono wona ɗum debbo wona ɗum pour wonde yimɓe dokki ko bone woni la ilaha illallah e ko musiboy ɓe jettitaɓe tawi cohli leli hakkude leeso ene sinni ceerno janggonoɗe rewɓe nan noon kañum gumam wawa haalde wawa nantan naji kamɓe mbi ko woni ko min de kaari waɗi mini mbinono ko ceerno kanko waɗi mini ɓe mbi piyam ɓe mbi mbaremo wonande fof e paye noon haala ko heddi hankkadi eɓe woni tonggudemo cogilañi wi goppe o goppe o arno ɗo nami nene mo haalde e moɗon o wi o arno ko janggude rewɓe o wawi hay hunde o ɗani ɗo ko ƴiƴam dammul woni ɗo cukalel jogui ɗo duuɓi jeegom jeeɗi tew dewel ceerno yaari ko jamma o yaara jamma kay wawde debbo weeɓani heddi ko mbiɗa sa tawi rewɓe ne jooɗi aɗa resa aare galle hono gandita o debbo jaam galle debbo resirte ko yummum ay ɓiwro e mami debbo resirte ko yummum Binta Tall ko moƴƴo ko jaɓɗo resede ha resda ko jaɓanɗo joom galle mum ko ƴikkuɗo ko muñƴo joom galle o ala doole kono ƴeewo muñi on wadde hen saɗa yiiɗo debbo ƴeewo haalo pulaar mbi lella diwata ɓiyum sora kala ko ñale kala ko nagge ñaami ɗum ñale muñata sa yi jewde debbo jaam galle ƴeewta ko yimɓe kadi so gorko naati e galle ene larta debbo wonno debbo o wayata jirani kada nani hen konngol ma holno on wayata mbaɗen no fewi sa ari e galle mo ƴamata o yo addane ndiyam o addanima ndiyam
o tottima poɗo o fayi juuɗe hoore o yettin kongol ma on ko kesnotoɓe barkinani kono so tottima poɗ ndiyam o ŋañima keesi makko tan o bammanoma ɗum sukaɓe saɗa resa debbo ƴeew saɗa sooda puccu ƴeew saɗa sooda galle ƴeew gardi kono ɗum ɗon est ce que ne woodi ha hande hande ɓuuri ƴeewgal ngal ko wonno hanki ko hannan ɗo eyyi heddi tan goɗɗum naati hen ko alano hen holko naatti hen ko alano naati hen tan ko yimɓe tonoɓe ɓe mbawa haydara mbiya ene mbawi taw mbawa ne woodi ɓen gaddi caɗele andi domɗi ko dokre sal ne suuɗo ko yiɗi ko dadde so naati e bolon wiyata ko alhamdulillah rabbil alamin allah kono ay nangowo ene yonko on addi boni ne woodi voilà bon heddi noon gonɗo debbo weɓani andi rewɓe no poti ala woodi ko debbo go woodi ko dewal ɗiɗi woodi ko dewo rewo tati woodi ko dewel nayyi woodi ko debbo galle joyi woodi ko debbo suudu jeegom woodi ko debbo ndedda jeeɗiɗi ni rewɓe poti facciran maɓe taccanam dewal ko debbo tan debbo towɗo dow joom doole gaamɗo kono ko gaamɗo so sumbiɗo guppol 10 heures subaka o wawi gayno 5 heures kikiɗi ɗo wotti ɗo omo wawi hirde ɗon kono seedetake andi wonno omo awi galle ko soore galle won dewal debbo ko debbo tan tuukoɗo omon ɗo dari tan ko debbo no rewɓe mbayni tan ko nono ko debbo ordinaire tan ko debbo debbo ordinaire tan debbo tan ɗum no rewɓe ni comme no rewɓe ni tan neɗɗo o wittuma tan on o ko debbo oɗo jogiɗo camara wona ko debbo anne ka debbo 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 tan dewel haydara mum timmani dewel fof mum fami wona koyel mum wona nafol mum wona konngol mum wona korlol mum wona haydara mum mi haɗa ɗon ala jukki ala seydi aɗa thiam faami de dewo rewo ko debbo dewowo e rewɓe yontaɓe jogiiɓe mbiyatma daña ko ɓi ko taw ala naati inta ala tan kalko jonta nan ko suudu sakka kañum hannde ujunaji temedere capanɗe debbo dewo rewo ala ɗum il faut daña ɗum ɗeɗo gueɗe ne ɓalli joom galle makko aɗa watta ɗo ɗiɓe aw ɗo ko aɗa haalto ko kalnuɗa walla ƴeewa kaala mawɗo fiilo e hoore mum ha guiron keddo seeɗa ene masko yimɓe ñamñamali mumen walla saaha ko yito ene nder jotation makko iri ɗum ne ɓalli joom galle makko debbo dewo rewo wayata noon ɗum woni dewo rewo debbo galle woni jaam galle ayi mi haali nani debbo galle won wiyete debbo jaam galle jam galle fode fi heewat so rottiɓe karal ko jewto ko pijo ko jalowo kala ko dañi watta ko yirande wote on debbo ne laarte debbo bedda noon ko gartogal jarlal élevage ene yewɗe daramde koɗo walata ɗo fewani mi haɗa ɗon ala jubban min debbo suudu noon mi haalnima nani yimɓe gueɗe mum fof ne laaɓi gueɗe mum fof ne yooɗi gueɗe mum fof ne moƴƴi o woni mo natta suudu muɗum tan a yiɗa yaltude yiɗa yaltude o reni tan ko suudu taw kadi so tawi kadi ko nawlira ɗum aɗa heppa ko garta e suudu makko ene heewi jaam ene ñamde ene waɗi yarde ene laaɓi ene uuli ene weeli aɗa heppa kadi ko nangue muta aɗa andi debbo moƴƴone ɓeyde balɗe gorko debbo baɗɗo fayde moƴƴo ene ɓeyde balɗe gorko kadi en andi gorko ene heewi probléme ɓedde dépense ɗe safruji galle ɗe gueɗe goɗɗe sa waddi hen debbo bonɗo
mi wi worɓe ɓe noon yoɓe ndeeno debbo dukowo jamma on ko musiba galle on ko boni galle e mbannana debbo dukowo jamma ne woodi ko waɗata gorko mulaw ah iyan ha hedde 4 heures ma 3 heures tan debbo fof tan fini tan ferlo hakkude leeɗo min kay ko mbinumami ko e ko a waɗindani a wattindani duka te joni yimɓe ne mbiya comme saɗa haalde gorko ma yawu ko ha jamma e non ɗum ko haala mawɗum ɗon ɗum gon ɗon gona ande jamma ke on kalte ko wona ɗum wala famani hakkude debbo e gorko so lelimo jamma ko foti haalde kadi ko wona duka ko wona duka yalla dan de debbo duko aɗa duka tan aɗa foɓɓo kelle rak nangnen gorgol heppo goram ko wiyata ndesan wonta kokku wallahi eyi wancat fof no debbo fikirno fotirno kono noon so debbo o rewi lawol feli fi wonde debbo jam galle o yiɗa jamma o wiyata kadi so ɓiɗɗo jibinama ɗon wona ɓiɗɗo joom barke machallah ko jontaɗo wonnata ko haala heeɗe ɗum wawi wonde président de la république ɗum wawi wonde neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo haala kadi jaɓane so tawi noon gorko wiyama joom galle andi temo en jeccitani yiɗa ko jaam galle woni debbo e joom galle woni gorko gorko woni to joom galle a waɗat galle ha gayna lartoya debbo gara e galle aɗa larta ƴeeɓa aduna o foof ala ɗo jiɗɗa debbo sowona région de matam région de matam fof ala ɗo jiɗɗa debbo sowona commune ɓoki jeew commune ɓoki jeew fof ala ɗo jiɗɗa debbo sowona Dunguri Jew Dunguri Jew fof no fotirno ala ɗo jiɗɗa debbo sowona galle Bintu Talem ɗo a tawi ɗon Samba a tawi ɗon Demba a tawi ɗon Hammadi a tawi ɗon Kumba e Penda e Dieynaba kono Kumba dokkete walla Penda walla Dieynaba aɗana no kala mi wallahi minen gaddama mbaɗamo e galle he kanko de ene wawi taw ko jaam galle de an ko amum joom galle an retat dépasse an mahara galle o so ɓiɗɗo jibinama ko a innita so ɓiɗɗo waɗi dewgal ko an waɗata an addoyta jamma ñallo so dokkijeeɗi amum joom galle kala ko maaye galle he ko an waɗi kono mbaɗa wawi rokkudemo dépasse noon timmuɗo defana kam ɗon ko ñamde wono tikum ɓurto lamɗo walla makala ɗo sa felliti wonde gorko joom galle andu noon ka dokkade sawru yo ayno yimɓe gaynata ko toon suudu ma e ɓiɓɓe ma e hoɓɓe ma e ko are ma e hoole ma kof kono ne waɗe worɓe ko joom galleji kono eɓe manki holno mankiri mankiri ko aɗa jogui ɓesgu ma a anda so e lelima a anda koɓe jahata a anda koɓe kaldete a anda koɓe wondeɗa ɓoynimi toɓe jaha ƴeew mini yonde tan mbiya nattu e leyden ɓe naata ɓe coka cuuɗi mabɓe coka dama galle de ko ɗa caadi on leli won kamɓe mbalaɗo ɓe nana Europe ɓe nana Amérique ɓe nana Mauritanie ɓe nana Mali ɓe nana ɗo e nder Sénégal tinani cikoɗa koɓe ɗaniɓe ɓe eɓene partout est ce que a faami mbimaɗo mo faami wala jokkodirede wala jokkodirede wiyata tinani ɗumani partout tan naata e nder voilà jomum ɗanta ko ha wiye 5 heures 0 minute salatu ere jomum salligo juula ɗanto seeɗa yimɓema fewani taw ka gollotoɗo ko gollotoɗa ko fewata ko mbatta ko ndewdefuma welata yeeso ma laaɓata taw mbaɗɗa ko haalde tan ɓama no sikka ma to koye galle he mbaɗɗa walla tawalane galle ama responsable fadɗa so tawi jomum nelo ne fati mbiya ñife téléphone aji walla mbaɗa récupéré téléphone aji ɗi wona no poɗɗa wadde sa woni joom galle kala lewru darinu so woni balɗe sappo e joyi nodda galle o nodda rewɓe ma nodda ɓiɓɓe ma ƴeewa ɓe tikku ani yimɓe ne tikkodiri e galle tawa goɗɗinani ƴeewa tikkodirɓe e beltinaɓe kadi kalnaɓe ɗo jiɗɗaɓe ɓe ɗewɗo ko
tembe ko nan nan wata ne wodi tene heewi bonnude galle ne heewi bonnude galle andi jele moƴƴi koye haako ko moƴƴani gal ne wodi hay haako ne heeso jalama ha ɓoy hendu wifi en sooda kan yora ɓoy seeɗa sammo e halal mum andi jele moƴƴani debbo gorko sa firti wonde joom galle anda kone galle e aɗa yonto jamma aɗa yonto ñalawma aɗa yonto suba ka yonto tigi ganda kone galle par ce que ko ka namdete gorko sa maayi ma namdi oto jawɗima hono pirtitiɗa jawdi dañƴuɗa ɗi ma namdi debbo joguiɗa hono pirtitiɗa ɗi ɓesguma ɗum ɓesguma kono lewruɗa ɓe ko on kalfilat ɗum won ko kawɗa ha wonɓe gondaka ɗum ni pina jaaha laaɓe mumen garta hay jamma ko garta hay galleji mumen ko jamma ha jamma a anda no suka ma gurde hay weekend mo dañata o pour joddoɗa e ɓesgu ma ƴewani hande heewani e wattu noon ko ɗum fof ko wasa jogade programme tan andi pinal ne moƴƴi pinal ne moƴƴene ne woodi aɗa wawi janggude ha gona alimu kulli fellim walla hadde joɗa tembe diplôme kono noon so wondani pinal ko zéro ɗum wiyade kono ñiiri belli walla maaro wel ko to ala lamɗan ni wiyete ko tekkuɗum takko mat walla lacciri kangani ne woodi aɗa lacciri kangani ala laalo ala laalo saɗa ene metti ñamde aɗa andinama so ñamirta ɗum a famñinata longon ɓallina pondiyam longel fof e pondiyam e pondiyam yalla tan ɗo en hen a harata yo reedu ma heew ndiyam andi kay so tawi an ka neɗɗo ka responsable ko allah hokkima ɓesgu rokkima rewɓe aɗa yiɗa kalluɗa wallahi surtout ma noon hande guila dow hoore min kaalowo ɓarata galle tawa baba galle ne téléphone wallahi tawa yumma galle ne téléphone tawa sukaɓe galle ne téléphone ngaji mumen tawa koɗo galle hay goto haalta hay goto haalta hen wallahi go ngalo fenani bon bonni ko heewi kawɗa ha communication hakkude sukaɓe e mawɓe ngala communication hakkude yumma e jinnaɗo ala ɗum kadi ne foti haalede no feewi no feewi fof kaalen ɗum par ce que communication ala ko tubakoɓe mbaɗen noon ana ko tubakoɓe mbaɗen kala gotel ngel ɓe dokken moƴƴel ɓe mbaɗe men temdere bonde ɓe gaddi ɗo ko unu machine ɓe gaddi mburu machine ɓe gaddi oro machine ɓe gaddi kini machine ɓe payi ɗo pharmacie abou ko gonga law tanani wallahi ko gonga larde ten abou wat gorko mo daara wuro kolliyaɓe no jeewili ngara tilleɗe gangue e wat kewe solo mbayi samini haja bébé Demba Tugunde Ndiaye ceɗɗo nan sehila sono yima tan ko kanko abba sa paari ngara ɗo en ko mbiyeɗa ko ne weeli de neɗɗo baɗɗo fayida ayi ɗo jiiɗa ɗo communication ne moƴƴi hay debbo e gorko ni won dewle wona dewle wallahi welani anda koni ku gorko gorko anda koni ku debbo par ce que bon ala yewtere ala fijirde wallahi ala jaleede a sohla ɗum tan taltal tan gasi tan meeti ɗum ko musiba wona musiba bandire hay gertogal ƴeew ɗum haalama ɗum wawa hay gori gertogal joni so sohli jarral ngal waɗa effort walla an a yiyata ɗum walla me ene waɗa effort par ce que effort muɗum gori o so rewe jarlal ngal jera kene funti ɗum ene ƴewa ɗum jaloɓ ene yaltina widdu mum ñaamo o ene funti jarlal ngal en tappoyne waɗandani même sa kene wudira fonde ni wudira fonde ni wudira fonde ni eyyi wudira fonde ni jarral ngal ne faye mum oto funtamde taw o jaloɓ noon foti ƴerre gertoɗe ene mbaɗa jalo hakkude men sakana hakkude fammi ƴerre ɗum gori funtata jarlal mum sakane wudira fonde ni wudira fonde ni tawi wudira wodira sekata wonko sohli tan kono ƴeeɓa ɗo an debbo ane ko an gorko wonon ɗo haydara ala kum wallahi kawɗa ha dewle kewɗe nan ɗo ena min mbaɗi yewtude e yimɓe toujours haydara ala surtout rewɓe voilà nde kaala aɗa andi dewgal sa yi hande dewle kewɗe natti wadde yurmede han ko yewtere ala toon
neɗɗo ma jewtida e debbo ma sen jewtidi paamondiren mbawen fawde an sa daari kam tami anda ko dardoɗa kam ko woni kono so wonti hakkude ma e debbo ma ala communication ala yewtere ala haydara an sa jooɗima aɗane téléphone yahat ko mbiɗa ko guu hakkude gorko e debbo wonta ɗo heɗɗo wona ɗo ni hay so ɓooyi ni hay ko wonno toon e seeɗa ko a nattata yidde ɗum andi x y yatta sigere woni salno bakki esu go gallani pour gal mais fawdir yata parce que ɗum yata won salno mangundu hen plus et moyen mais gimi famille demo ɗon gorko yo won seeɗa ha wona seyɗani debbo mum debbo gona waɗa feere ha gona seeɗani joom galle ma kada hen saaji aɗa wona seydani gorko ma an leerma ko an woni seydani gorko ma mais gorko ma wawa rokkude ma opportunité mo ganduɗa o aɗa wawa yaltinde ɗum a faami hande weeli ko sa joddima e gorko ma pijja jala darma kela yitere filtima yitere kono so wonti gorko ma so joɗima ene ƴukke téléphone wala hayso waɗa téléphone ni hayso waɗa woni worɓe il faut mi yana koye wena woni worɓe ni mbaɗa yiɗi ɗum non c'est woni worɓe par ce que woni worɓe kadi ala ko welata ɗumen quoi yo an tan fréquence mum min wima noon mais tawi fuɗi andi fréquence ko joom galle hande pour gorko pour ganda fréquence joom galle ma ko probléme ne woodi mara wala fréquence ala ko weltam ala omo jogui de omo jogui mais pourquoi ça anda a yita ɗum pourquoi ça yita a point faible ma pourquoi ça ti aɗa foti fadde feede ha ganda point faible joom galle ma mematama tan o welto o dilla kono woni worɓe noon kam ko jawɗi Allah moƴƴani jawɗi Allah aɗa andi déjà kuccita ɗo e ka debbo jontaɗo watta noon ko debbo jaam galle taw jontaɗo taw debbo baɗɗo fayde pinɗo pamɗo ganduɗo koɗo no yahata ko ndesan kewɗo seyɗani kewɗo jaam kala gorko mo wirti ene rokka jaggude hoore mum wallahi ne wo e gorko makko noon ko yiɗɗum yuɗo kaɗa ko naññade no waktu ko heddi hen heewani hewde te to natɗa ɗo ne waɗi fayde mbaɗa yiɗi naata toon no fewi par ce que hande rewɓe hewɓe nana goye e nder cuuɗi mumen an debbo ne yiɗi debbo ko naywi ko foof ene yiɗi gorko muɗum so daari ɗum wiya koni min yiɗima koni an yonta donka dañde ɗum e gorko ma te sa yalti jiiya worɓe daro ene mayanma mbaɗa yiɗi naata ɗo adna dañi naade ɗon gorko sa fijani aɗa wawi dingiral anda ko tati pirtata so hoɓɓama kadi anda jeegom komi jeego ɗum pirtata ko jofto mbiyata nguɗuga kalode Allah hoddima e debbo jontaɗo baɗɗo fayida jiɗɗo hoore mum bawɗo gorko a debbo ne wawi gorko kono noon ko yiɗɗa fof ne hamni hayso mbeyi e memata accum wona jaw jomum tumino wayno ɗum nagui ɗum ko goonga de ne woodi e jomum wona e dogge hono kata ene hawni de debbo ma aɗa teŋi aɗa yinma ko debbo en deldelta machallah ko debbo baɗɗo fayida kala ɗo wirti jiyata worɓe ɗen teeɗo no dimaɗi kaɗɗi gawri ni an donc ndata ya dilla yadal so ɓooyi tan jomum ha mbaɗa yaha so ɓooyi seeɗa ene waɗi bonande so ɓooyi seeɗa debbo waɗa découragé rewa ɗum ha natta wonde debbo aɗa andi yeehi wiide gorko natti wonde gorko mais debbo natti wonde debbo debbo ene yaha ha natta wonde debbo debbo nattide wonde debbo hankkino wawande sabbide gorko natta safɗen gorko welatama par ce que adanama ɗum noon ko gorko mo kawruɗa o anda valeur sawdu ñebbe ne kawruɗa ɗum ala ko welata ɗum ala ko metta ɗum on bonni mbiɗa on bonni ndewago ma ande kay aari aɗa fofti ha cukalel aɗa wawi gorko a hawre gorko monde a ƴetti a wambi a ɓuranima a waɗi n'importe quel ronki yo dillu kadi on wawa sertude wara ɓet sa yiiɗa ŋañade oto wadde ŋaña toon sa walde makko so ɓoyi seeɗa mbatta ŋañade a firti ɗum ko gorko dal yo tinno hoore mais debbo ne kadi yo tinno hoore
e wondu meeda jom galle ma tan ɓayde ko ɓoccode kawruɗa wonko mbiyata waɗan min ɗum kam wiɗa ɗum wala hawloɗa ɓoodi mbaɗa waɗ ɗum aɗa komi kagat ɗum ko haalta ko e antenne aɗa faami guinmalde ko ɓeɗo fof faami guinmalde ko wona abou nan diallo voilà c'est ça o diallo par ce que ene jalni c'est que aɗa andi mi wima nane ne nanni mi wima nane no wiyatno istu y yatta ɗum noon woni ɗon debbo n istude gorko woni y ɓe jatta par ce que ko debbo yiɗi ko namdoto ko gorko anda ɗum wawa ɗum ala ɗum walla saaha ko gorko o namdoto ko sa ƴetti isti noon iska rendi ni a fawdiri yahat debbo jontaɗo gorko jontaɗo yimɓe pamɗo hoore mum kawɗa ha kalda ko ne waɗi fayida kadi gandal kadi hande yaltiɗo hena gandal fewgal yaltiɗo ɗum noon rewɓe tinne koye mum yo worɓe tinne koye mumen joni noon mi yiɗa sessude ma kono hojomaji meɗen jettima ha paari ceertani ceertata par ce que aɗa gaɗa sertude enen goni ɗo sa felli jullare a woofi wallahi oto metti min cohliɗa fof mbaɗa paari ay ɗo joni gonmi ɗo kalden ɗo komi gudduɗo mbaylam gudduɗum hajuji am e hammuji am garmi andi won noon an par ce que an aɗa darni leñol ngol darne nde ganduɗa hoore ma an anda ɗum andi wawde meeɗi wambude ɓiyum tan ari hay karawal o wambi hiɓiɗo tan no joɗɗini ɓiɗɗo o jali ɓe piidiri juuɗe wimiraɗa wine no jalta ɓe ganduma hawanimi an woni min tan mi woni an ande ko an woni min min woni an on banggue darneɗa leñol ngol mogoji mbattaji pinal mbattangal darde dariɗa nde sa darni tan tan darota so cukalelaɓe juuɗe ñamde koye mawɓe so puyɗo nani ɗum sikkata ko jampe sabunde sooɗo haala walla ɓe mbi wona noon laaɓa juuɗe am mawnon haqqille jaaja miijo ganda e babiraɓe ganda e miñiraɓe ganda e miñiraɓe e kawiraɓe kala ɓe cohluɗaɓe mbaɗa paranma so tawi hawre weleede allah kadi mbaɗa softi hen ko yiɗi toon ñala toon nde wonno an ka debbo dariɗo ka daraniɗo leñol ka fayiɗo allah hokkuma kadi joom galle mo wona hamadal karras fiɗɗo pamɗo jaɓanɗomo ina ndownomo kanko ne allah jogi balɗe ɗe moƴƴina battane nde wonno ɗum weeɓani wawno wasibani noon wawno ummade mbiya aɗa yata hoyma yata mbaɗa hen kono wonno ko pinɗo ko pamɗo o jaɓani mbaɗa weltini noon renno go mbaɗa weltanima kadi mbaɗa wiya yimɓe yo mbattema haqqille nde wonno sa ƴetti ɓinguel yaari a waɗe poche ma yo haqqille ma wone poche he par ce que jukkunede mum no artude andi fooru mbaɗa udira ɗo fooru weeɗi waɗude ndamdi hunde no hawni ɗe fooru funta ndamdi e potti tan fooru wi ndamdi na miɗen tuubi ɗum tuubi woɓɓe ñamdi hanka ka janene hankadi min ko rewde allah tan e jokkude allah min natti on funta ndamdi ndamdi wi wadde aram hirde ara ñallagallam ande ko wiyete ndamde e fooru ko wona fooru e ndamde kalde haalde ko yimɓe ɓe il faut paama ɗum fooru wawa haalde ndamde haalta kono yimɓe joom haqqillaji ɓe yoɓe paam haalde ko yimɓe ɓe tan fooru aɗa ñalli galle ndamde teɗɗi fooru ha hiiɗ tan fooru wi ndamde na wiyata cippiren wiyala ni yan ko cippirten joni wiyala cippiren tan mi komi mbaɗa gami karɗo aɗa harɗi kam cippiren tan o wiyala min kay mi sippirten an ka tuuba kadi ka mbaɗa weltema walla mi tuor cikku cikkata ko ndemɗo wi bisimillahi ɓe cippiri ndemɗo fomni fota feelide ɓe gummi fowru woni ndemɗi ha ɓeyi tan tappi ndemde leydi tan no sanne ndemɗo o sinni gar ndemɗo wi fowru woni o jikkan koko arti eyyi wadde bandiraɓe ko toon guddirten yewtere meɗen en beltanima kaw men Daha min mi wi somi yimo mbaɗa softa somi yimo mbaɗa welto saabu ko jinnaɗo timmuɗo ko woni ko kadi jinnaɗo mo yamani ɓesgu muɗum hay saaha goto min mi wi somi joguimo micro kanko omo jeeya e wallidɓe mi hen ɓe par ce que koye makko jinomi ɗum darimi jimomo haala belka so haalama tan natata koye nder ɓerde ɗum noon kaw Daha yallah
dalde e baawal maɗa Amin, mi ya beltanimama no feewi Amin. ɗon nde tan camminen kawmen Abou Diop directeur meɗen mo riwani en directeur meɗen mo haljinani en woni kawiraɗo moƴƴo ɗon nde tan calminen Daouda Harouna Dia kadi kanko no yiide han ko ye leñol ngol yaara yeeso eɗen nodda leñol pulaagu fof eyyi so ɗum ɓenni hannde en calminat hono nene meɗen walla mbiyen goggo men Coumba Gangue debbo mo Dunga Bosa e jooɗiɗo laamol ko dawla France Gangue Gangue Seydi Gangue ƴeew min mi anda Coumba Gangue kono Allah e makko yontede e wadde fayida nangalaji keewi no ton ɗum cikkano min o jiya koye mawɓe addunoɓe kono ndeke wona ɗum wona ɗum ko yontede ko yontede waɗimo noon kadi yontede woni mi yiya aɗa waɗa ko welimi tan mbiya owde ko ɓiyam minen ndendi wuuro tan weeli watma vocal haala ma haala jotta ko yontede waɗata ɗum sinno ko wonano yontede mo wawno wiiɗo jooɗoto min hami ara mi wiyamo o wona goggam walla o wona nenam kono kanko faɗani ɗum Seydi Gangue hande noon yewtere nde ko an rokka ɗum ko an kanko rokka ɗum de hande kala duumga naajo yo ƴeftu en mbimo Gangue noon aɗa andi mbaɗi kala ɗo adi so ala re yesso tan bonni no waɗi andi Coumba Gangue minen koddi kono andama kono noon mi andimo hande sababu nde a andimo a andimo mami ƴeftu numéro makko mi tottuma kadi mi weltima e ɗum neɗɗo he nafoore neɗɗo he nafoore calmini joom galle makko calmini joom galle o kala no debbo joom kaw galle Bocar Elimane en wona ganduɗomo ne kay en gandamo de kono kanko nan Allah moƴƴo tan Allah moƴƴo eyyi wona wonmo nanata aɗa ñaago Allah yo Allah hollodir on nandami koko moƴƴi mais wonmo nanata kadi aɗa ñaago Allah yo Allah hollodir min wallahi oɗo barkinani eyyi wadde en calmini hono Abou Ba en calmini kadi e stagiaire meɗen en calmini hono Thiatou Wale wiyete stagiaire tan o wiyete woppuma ɗo inde nde haaltake stagiaire ew jeeya kam ko hawre beltinimom ko ruuba ma dal eyyi ko ɗon tan o waɗa banggue ruuɓe o eyyi bisimilla mo eyyi wadde en beltanima bandiraɓe foof en calminima hono Mignam Thiatou Walo en calminima hono Binta Diop Daouda Siré Djelia debbo mo boode e Jammule min beltinima galle o foof kadi en beltinima lowguel meɗen ɓuɗɗi meɗen en mbi kadi ha gonga wallahi ko noon ɗum noon wadde en mbaynima bandiraɓe Allah jarama bandiraɓe jarama en beltima no feewi en calmini dendagal yeemoɓe Piindi mi wi bandiraɓe yo mbattu haqqille e oɗo télé nde wonno hay toɓo ardowo jaam addata ko ñeex kono yurturi en way kono jambere en baggoni tel hujjet dajjet boni ɗum noon eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe o nde Allah aynata reena dendagal mo ɓi pullo woni ndogo ɓi pullo wawi wonde foof sammina a jarama Allah jarama a jarama cammini Allah jaali wadde mbaɗandi o umo heɗo yewtere nde ene wonde Alhaji Jakaria Diallo yaako butan ko neɗɗo baɗɗo fayida no feewi Diallo jeeyɗo kadi pullo jaalalo wala pullo sa jooɗima e lees o ñuñu fiɗima holluma ko jikku muɗum sa jooɗima e lees o ñuñu fiɗima holluma ko jikku mum mbeɗa heewi noon so yunde dajima dattaki wawranoɓe kaɓat wallahi jumri wona jumri ene weeli kono wonata awdi nekko ngeloba ne yooɗi kono heƴata e katane mi wi bandiraɓe so ngeloba yaɓɓi famuru gueɗe tati keppoɗo famuru yiyam holde en famuru ndu maya ndu yajat kadi mbi ƴetten pause allahumma salli ala sayyidina jarama ma artuɗo ko ɓooyan matani KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna